bandiraɓe tedduɓe wonɓe e kisam hesam woɓɓe hen aboni e jaam wali moon on calminama no fewi kala ɗo mbawɗon wonde mi salmini on mi weltanima on kadi hande jimmi ko holluden application holno neɗɗo waɗata ha watta hebde application ngaji goɗɗi taw yahani dow play store walla taw udditani hay compte par ce que sa yiiɗi udditi sa yiiɗi application ngaji ma jaaha play store kadi ene jogui condition ngaji muɗum beele binda indema mbaɗa hen numéro aji ma identification total ɗum ɗon foof ina heewi hen tampere wonɓe ɓuurani amtande ɗum kono application goto ina woodi mi holla on application goto ha e ɗiɗi e nder haala gota mi holla on no ɓamirta application tawa udditani compte taw ko application hoore mum addantuma application ngaji e teno ko application ngaji kadi baɗɗi fayida no fewi aɗa tawa majji sonnerie aɗa tawa majji thème aɗa tawa majji gueɗe kewɗe change uji couleur portable maɗa nandira portable maɗa e iPhone walla nandira ɗum e Samsung walla nandira ɗum kala téléphone baɗɗo valeur nandira ɗum hen ha cikka ko ɗum mbadi yesso portable ma o application mo guirtuɗen nadde foof ko oɗo application biyeteɗo ib application biyeteɗo o application mo coynoɗon ɗo mi nawa bureau to voilà application oɗo en natan nder makko jehen cuɓoɗen kadi oɗo application hoore mum mo jiiɗon ɗo ib to down oɗo hoore muɗum aɗa wawi ɓamde makko application ngaji kala application mo jiɗɗa joni joni mami ar mi naata hen mi ɓama application mo dartami o application mo dartata foof won taweteɗi ɗo ɗi ngala toon to play store eyyi won taweteɗi ɗo ɗin ɗi ngala toon to play store nden noon jouet ji kewɗin hen ha tengti onen waɗoɓe jouet ɓe walla jouet ji ballon walla application ngaji jaltinoji ballon en ko nande hono mun en walla télé ji joni sa yiiɗi wadde recherche garata ko less ga sere application oɗo gonɗo less recherche nan ɗon flèche sa fi flèche mi waɗa yeeru yidde hullude kadi application ɗimmo gam mi wi on ko application ngaji ɗiɗi jimmi haalde o ɗimmo o wiyete ko mobile wiyete ko mobile application o wiyete ko mobile 9 voilà mobile 9 mbaɗa déco mobile 9 déco sa waɗi mobile 9 déco mandani e nder mobile 9 voilà mobile 9 déco mbaɗa recherche gacca ene waɗa dowga recherche gacca ha waɗanma recherche ha arta so ari tan ayan mobile 9 o ara daro pour que mbaɗamo téléchargé kanko hoore makko aɗa tawa toon hay sonnerie ji walla thème walla couleur aji kewɗe ɗiɗi ɗo ko ɗiɗi application ngaji ɗiɗi nanɗo dari joni mi suɓo hen goto mi ɓami kettuɗo bange nanoɗo voilà il y a plusieurs des applications qui sont vraiment très bien donc application hoore muɗum nani on dara pour que mbaɗamo téléchargé yettaki ha mbaɗa compte walla ko nan hono mumen ko c'est très simple oɗo application 5,0 mo waɗi gueɗe kewɗe waɗi jouet ji ɗum ɗo foof ko nder makko tawete saɗa darta télé ji walla darta gueɗe kewɗe nani hen ina hen tu vois c'est application bonɗo intéressant no fewi sa denta ko télécharge voilà ha ko ñebbe oɗo 3,16 mégabit voilà mbaɗeni pour que waɗa télécharge sa waɗi télécharge joƴƴi portable ma tan c'est fini c'est très simple kala application mo dartata voilà holno way yawde 55 66 78 100% voilà so arni tan joɗoyto koye portable maɗa hay sa waɗimo désinstallé o heddoto koye portable ma haaju ma kadi so daroyima hen ɓam maintenant on installé tapa toujours installé mobile 9 baɗɗo sonnerie ji kewɗi kala téléphone mo jiɗɗa téléphone maɗa wonta mbadi mum wonta ɗum walla kadi kala thème mo jiɗɗa walla kala jeu mo jiɗɗa walla kala sinuji jatiɗa walla jaltinoji walla dokkoji jouet aɗa wawi hebde hen mere ko gratuit oɗo application noon o heɓetake toon to play store par ce que application ngaji kewɗi toon teɗani play store ko waɗiɗi interdit par ce que minen ɓe jiiɗi ko application ngaji gaddu publicité ɗi jahoji e jamiroje mabɓe bo play store hoore mum ina heewi sarqiji ha ɓurti et bien vrai que play store jogui application ngaji ɗi mais ina heewi kadi ina waɗa imposé trop e téléphone
waɗa toujours publicité ji gandaro hen donc ɗum woni ko tampinta yimɓeɓe ko. Nden noon bandiraɓe, hannde ko oɗo woni vidéo men mo jinnoɗen hollude bandiraɓe fulɓe wiyoɓe mbimi ɗemgal men pular beele ganden holno kutorɗen ɗen kese ɗe waɗen e gueɗe kesam hesmago, ganden no kutortoɗen ɗum ha tengte hande eɗen keewi e weeyo he eɗen gollira ɗum no feewi ɗon ha caggal joni so Allah jaɓi on men feewi.